min gaddani en tindinore hande lawol ngol a tokkata ñokkina photoji maɗa ko vidéoji maɗa koda accidi goɗɗo be téléphone maɗa o fotayi o lara photoji ko vidéoji ɗin ɗi a mara haaje goɗɗo lara. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. sakiraɓe wondaɓe jaygol placo tv mi silminake ɗo moɗon mi hofni on kala ha gonɗon fo nder duniyaru nder rawa moɗon adamu aruna banta bo wuɗon ni ko nde min gaddanama application ji fere fere dede application ji ɗi ƴammoton min biyomin on mari haaje min kabda min giya min on bo min biddoke dede ko hani fu dede to ɗum saɗu heɓugo majum mayɗo saɗayi ha ɓuuri sembe amin min on bo min kabda min giya min gaddani on dede application ji mayɗo ɗuɗɓe nder meɗen ɗon guida ɓe saɗirmaji yiwugo jotta moye fu to ɗo jogi téléphone on tawi dole maran photoji muɗum ɗi hosata téléphone mayɗo a tawa ko a hoosi photoji man be famille maɗa ko be iyalu maɗa ko nandi be majum ni wodi photoji goɗɗi ɗi to a hoosiɗi hanayi moye fu lara photoji mayɗo an feere maɗa hani lara photoji mayɗo amma sai a tawa dedei to goɗɗo jaɓi téléphone maɗa ni a fotayi haɗamo Codé sécurité maɗa ko wi ha nasa o lara photoji maɗa to nasi o laari photoji ɗi meɗi kosuɗa bo sai a tawa noon mayɗo to hakkilay ko fayin ma o lara ɗum darol feere o yiya a ko waɗi kosuɗa photoji mai a ko ɗi ñiddi ko ɗi gaɗi kaza ko nandi be majum andi yake feere ɗon wakkatire onde bo a maranna haaje a hosa photoji goɗɗi ko be iyalu maɗa ko nandi be majum ni amma photoji mai ɗi kandayi goɗɗo laradi ko ɓinguel maɗa to jaɓi téléphone maɗa wi a laran photoji mai ko nandi be majum ko an derkejo a hosan photoji feere a yiɗa goɗɗo to jaɓi téléphone maɗa ko saro maɗa ko hunde feere to jaɓi téléphone maɗa yiya photoji mai gam to laari photoji mai to hakkilayi foti kasuna ɗum e ko nandi be majum ni mi tan mi on pamaniyam ɗum hunde on mettude ma goɗɗo jaɓa téléphone maɗa miɗo martan téléphone o ɗum téléphone ɗo jotta ɗum lattake ɗum hunde wonde sirri ha nayi ma goɗɗo to ɗo mari téléphone muɗum kam latto o jaɓan téléphone ma an ma a jaɓa téléphone o e ko nandi be majum gam ko ɗume ma sirri maɗa fu ɗon nder téléphone maɗa hani bana si téléphone maɗa ɗum wona ɗum misalu bana jiba maɗa nayi a jaɓata moye fo wata jungo muɗum nder jiba maɗa nde mari haaji fu ya laran dede koni nder jiba maɗa to non hani téléphone ɗo sirri maɗa dede kodeji mode passe addiga adresse mail ma facebook ma ɗume ɗume fu nder ɗum woni e nden bo ta yerdata accanko ko moye fu téléphone maɗa goɗɗo feere wawan jaɓa téléphone maɗa gam nasta ya hausa mum mode passe ko adresse mail maɗa ko nandi be majum wawan pirata téléphone maɗa ɗo laara yiya dede ko a yewtitita be yimɓe an a anda ko nandi be majum kanjum waɗi téléphone maɗa kam téléphone maɗa ngel woni ɗum ngel maɗa ɗum sirri maɗa an tan mi tan min pamaniyam dalila majum min gaddani application lawol ngol a tokkata a waɗa ñukkina photoji maɗa to wot photoji maɗa ɗi kosuɗa ko vidéoji maɗa ko document ji feere a yiɗa himɓe ndara ɗi a wawan gara nder application ɗo naftira be magel gara kosa photoji ɗon cikoɗaɗi ɗon ko da o wari ha o haɓani ha o lara photoji man ɗo o yiyataɗi ha dede galérie maɗa to hefti application ngel mai ngel a ñukkini photoji man ɗo bo to o wari ha o nasta application mai ɗo o laara dede ko juɗuɗa gam to laari application mai ma o andi e ɗo wodi ko a ñukkini ha nder application mai ɗo to haɓani ha o laara ɗum ƴamaymo Codé to foli a o itta Codé man mode passe ɗe ma ɗe gadda to waɗi na ɗum dede nono gadda ni application mai ɗo filme mo photo traitement filme mo photo tan siganoma to a wari a nasti application mai ni yahu nastu laaru tan gam ko ɗum an a wofi ittugo mode passe man ɗo a yiyat ɗum filmima ɗum yerbanima ha ɓawo en gaɗino vidéo lawol ngol a tokkata to goɗɗo memanima téléphone ni ɗum filma ɗum photo amma ɗuɗɓe nder moɗon gimbi vidéo mai ɗo an kam min bofi min bayliti vidéo mai ɗo e nden ɓe pamayi dede tindinoji mai ɗo ɗe ɗuuɗi ɗum juuti vidéo mai ɗo min on mati noon min tan mi lorago gaɗita noon isi vidéo ngol ngol min ganno mai ɗo musamman amma ngollo hangol mangol min gadi jotta ɗo to goɗɗo wari memi téléphone maɗa nasti application ngel mai ha lara photoji ko vidéo ɗi ko document ji ɗi cuuɗuɗa ton mai ɗo ni ɗum filma ɗum photo ɗum yere wamma ɗum sikanoma tan to wari a nastini a yiyana yanda wane ɗo haɓanino dede memugo téléphone nam mi tan mi vidéo ɗum vidéo l'application tilimgel ngel hani moye fu maran gam moye fu maran photoji ɗi hani dede ñukkina hanayi dede moye fu lara photoji mai ɗo ha téléphone muɗum mi tan mi on pamaniyam gam hedde ko nasti nder vidéo mai ɗo miɗo toro ɓe abonayi useni ɗuɗɓe nder moɗon ɗo lara vidéo ji mai abonayi anda no abonirta ko nandi be majum woɓɓe feere bo ngala youtube original ɗo naftira be youtube go bo a fotayi a abona a fotayi waɗa like e ko nandi be majum to fondi waɗugo non mai ɗum waɗatako sey a tawa on bolwani min noyi ha joni min giya vidéo ha youtube on mbayri waɗugo vidéo ɗo miɗo matina min mbalayi waɗugo vidéo min ɗo gaɗa vidéo so nde abonugo to a abonayi a maɓɓitai cloche notification ni a fotayi wima kala nde min gaɗi vidéo fu ɓe gerɓanma message gam maɗo naftiro be youtube go fu woodi youtube e feere pamarel ni ɓe wiyata youtube go to youtube go a naftirta to a yiɗima sanju yahu ha play store a winda youtube a yiyan mi waddanta youtube mai mangani original nda photo youtube mai ɗo min gaɗani on sera ɗo mi tan mi laari nda photo youtube mai hanga woni youtube original nda youtube goyel mai hangel bo ɗon hangel woni ngel ɗon pamarel ngel les ɗon to hangel ɗo na ɗum youtube original ngel hokkatama ngaɗa kujeji feere feere gam a habdi o télécharge youtube nga original wa youtube original ɗo hanga nga ɓuuray nafugo ma mi tan min pamaniyam gam may ɗo laaru seragal jungo maɗa ñamo yan bindi boɗeji ɓe ɗo vindi abonné ma bo subscribe abda mema dow maji a maɓɓiti cloche notification kungel feere banta lengolu ɗo heɓa kala nde min geddi vidéo fu a laara ɗum nonnoon ta jiddu seragal jungo maɗa nano alama like kolel ɗo waɗi ni abdul like moɗon nder ko ɓeddata settinango min jokke holla min le vidéo ji ɗi min gatta ɗo pottana on gam may ɗo tam ɓilla noon ɓe surutu en dille nder vidéo may ɗo giyen dede no kattanmi salorago.
yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari en nasta nder play store meɗen banta mbowɗen nastugo nder play store en jaha en télécharge application nda play store mi tan mi jotta kammo fof e andi play store ɓawa to nasti nder play store maɗa ɗum waddanima a wara babal windugo ɗo a winda deydey ultra lock nda inde application may ɗon mi windani on nde ɗon sera mi windi ndare boɗɗum exactement banta on laari mi windi ɗo on binda banni se on gaɗa recherche ɓawa to gaddi recherche directement nda application may ɗo nda application ngel hangel ɓe gaddanta on se amme mi wawa mi mema dow magel heɓa ngel wanga boɗɗum mi tan mi on daari nda application may nda logo magel no wayi on daari ɗiɗi nda inde magel ɗo e ultra lock ɓe windi verrouille photo ele vidéo a wawan a verrouille jotta kam a ñukkina photo ji maɗa be vidéo ji maɗa warta wala mo foti laara deydey kuje ɗo maɗa man ɗo to a waɗi se a télécharge ngel kadin an to a lirtotono less ɗo a wara laara deydey nda ɗo ɓe kolli alama himɓe ɓe télécharge deydey himɓe ɓe poti naftira be application may diga marɗo ɓinguel margel duuɓi tati ha yahugo dow ɗo ka wawan deydey télécharge application ma naftira be majum deydey ɓeɗo kolla en himɓeji ko télécharge application may ni himɓeji ko watta himɓe ko ɓurata himɓe million 30 télécharge application man naftiri be majum ewa arande man ɗo ni to a wari jotta kam to a wari a télécharge application man a installe ngel ɗo a timmini installe gol ngel ɗum waddanima se a wara mema dow ha ɓe windi e ouvre se a wara ouvre a maɓɓita deydey application man banni ɓawa to a memi dow majum banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni ɗo ɗum wi a waɗa deydey code lattotode code sécurité maɗa code pin deydey je a andi a yejjititta deydey to a wari Koda goɗɗo wari hosi ha maɓɓita application may ɗo ɗum ñamay ɗum code de man jotta se en gaɗa code am jotta min mi wawan mi waɗa 4400 4400 mi tan mi alari deydey no mi waɗi sey a yerwa less ɗo se a yara ɗum yeeso ni ɓawa to waɗi ɓe wi mi loro mi confirme code man fayin ma se mi loro mi waɗa banni man toujours 4400 code nayi a laari less ɗo ayi ɗum waddani mi waɗa alama good se mi wara mi mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum banni ɗum waddonoytama ɗum waddunoyima banni mi tan mi alari nda application ji feere feere to en gaɗi jotta min photo mi mari haaji ha mi ñukkina to mi yiɗi mari ha mi ñukkina photo a laari nda ɗo kanum deydey ko larani haala application ji amma yedde ko tindiri application ji en tindina deydey ko waddi haala photo be vidéo se mi wara dow photo ɗo se mi wara mi mema dow majum banni ɓawa to mi memi dow majum a laari no ɗum waddama se a waɗa autorisé ɓawa to a waɗi autorisé se a wara deydey ha less ɗo ha ɓe windi alama plus yellow se a wara mema dow plus man banni ɓawa to a memi dow majum ayi ɗum yariyam deydey galérie deydey ha galérie am ɗum waddiyam jotta mi wawan ɗum waddiyam mi sufta deydey photol ngol mi mari haaji ñukkingo jotta en gaɗu misalu nda photol ngol mi yiɗi mi ñukkina nda photol ngol mi yiɗi mi ñukkina mi yiɗa goɗɗo yiyangol sam to mi waɗi ni sey mi mema dow magol banni jotta a wawan sufta photo ji ko ɗi ɗum photo ji noye marɗa haaje ñukkingo ma ɗo a wawan a koca photo ji man a timmina ɓawa to a timmini a lara seragal jungo maɗa ñamo less ɗon ɓeɗo windi ajouté ha mi cappi en ɗo sey to mi tigo ngel ɗo heɓa ngal ndaru ɗum boɗɗum a laari ɓe holliyam mi ajouti photol gotol mi waɗi kuje ɗo mi sélectionne sey mi mema dow ajouté man tan ɓawa to mi memi dow ajouté ni a laari photol man ngol waɗi ngol joɗake to ɗo ko goɗɗo yahi nastigal galérie am yiɗi ha laara photol ngol fota laara ngol ɗo a wawan a subta deydey kala photo ji ɗi a andi to goɗɗo laari ɗi fof ka sunayi ɗum ko a yiɗa himɓe ndara photo ji maɗa man ɗo deydey ɗo a warata a ñukkina photo ji maɗa ɓawa to a ñukkini photo a timmini nda babal ñukkingo vidéo bo to mari haaji a ñukkina vidéo ta goɗɗo laara vidéo may ɗo to waɗi se a wara mema dow majum banni kanjum ma to ɓawa to memi dow majum ayi min mi naftirino application may ɗo nda vidéo ngol min ñukkinnogol mi watingol mi yiɗa goɗɗo yiyangol to se a wara kanjum ma ha dow alama plus ɗo a wara mema dow majum waddante vidéo ji ma feere feere nda vidéo ji deydey ɗi mi waɗi feere feere mi wawan mi wara mi sufta deydey kala vidéo ngol mi mari haaje mi ñukkina fo se mi wara mi ñukkina ngol misalu mi waɗa nda vidéo wol ngol se mi wara mi mema dow magol banni ko ɗi noye a mari haaje a wawan ajouta se a mema less ɗo man banni a laari jotta mi ajouti fo vidéo ji ma ɗi garti kanji ɗiɗi to ɗo jotta mi ñukkini vidéo ji man to en gaɗu jotta mi mari haaje misalu jotta en lorto ko deydey ko laranima haala application ji nda babal application ji ma fu a yiɗi a kubloto ɗi misalu nda application ji jotta misalu nda application ngel all football ɗo nda ngel all football ɗo to mi mari haaje hami kublo ngel ɗo to mi wari se mi mema dow alama magel ko dow alama cardinal ɗo a laari cardinal may ɗum waɗi alama good banta ngel ɗo maɓɓiti jotta to mi wari mi memi dow magel banni ɗum waddonoyam mi mema dow ok ɗo ni to mi memi dow ok ɗum waddonoyam ɗo mi yaha mi hokka deydey application ma ɗo ɗum fuɗɗa huwugo heɓa ɗum ñukkinanami deydey photo ji a laari ɗum waɗi recherché se a dirto less a wara se to a waɗi haade deydey application ngel mayra ngel ɗo ha ɓe windi ultra lock may se a wara mema dow magel banni ɓawa to a memi dow magel se a wara autorise ɗo to a autorise ɗum se a waɗa deydey back nde ɗiɗi retour ɓawa to a waɗi retour nde ɗiɗi se a wara mema dow alama kilel ngel may jotta misalu banni se a wara autorise ɗo banni ɓawa to autorise ɗo se a waɗa retour banni ɓawa to a waɗi retour ni jotta to a waɗi a memi dow kilel may banni ni
alari kilel may no ngel warti alari nde memi do kilel may alari no ngel warti ngel nanda be ko luttugo laru ngel ali baba do alari hangel ngel wadi alama ngel do kubliti amma ngel all football do ngel do kubli jotta nda ngel anoni tundo to maranno mema do magel hangel ma banni alari hangel ma ngel kublake jotta nda camera to mari memi do majum kanjum exactement dipan maji do on warta tokka kublo kala application je mata haaje fu to ayi anasan application man ni sen amma ko de may amma problem je application ji di may de diga ablog ultra log man e ko nandi be majum burna fu to wadi a veri application ji mada ba dum to nebi sedda se a wara tawa de dum débloquer no kublitake be hoore majum kanjum de nda ablog do fu mi wadi no video do majum amma dum ngidi problem do majum amma ko foti on ponda application do man dara kublago application ji modon de to dum wadani on jotta sen jende ko larani hala en bi to a wadi non may do to goddo wari hosi telephone mada ni fondi ha nasta application ngel may lara ya photoji mada de dia nyukini don may ko video ji mada en bi dum filmay dum photo to lawol ngol tokkata activa dum se wara sera gal jungo mada nyamo alama to bonta ton do ala ta do se wara mema do makon banni bawta memi do makon waddani ma se wara mema dado de ko larani hala photo may do enregistra photo may to goddo memi telephone mada se wara mema do majum banni bawta memi do majum se autoriser dum banni to jotta bawa autoriser dum do jotta timmidi be majum a juti photo a wadi de to goddo memi telephone mada man do ni dum filmay dum photo jotta en bawa ngurtone application mai samsam jotta banni bawa en ngurtake application ma jotta misalu nda application ngel binoden ngel all football lo jotta mi alari ngel jotta to en garano fonde nasugo der magil banni bawa nasire magil alari ngel wadduno ngel jami en seto en gadi kode de man de gannoden dole seto mi wadi kode mai den ngel kublito to jotta misalu en gadu en lorta jotta kama misalu en lorta application en gadu mi nyukini mi wadi kuje jam mi sudi der application mai da application mai hangel woni do ultra lock ma do alari no ngel way logo magel to mi waranno mi wi'a mi nata der magel ko goddo hosa telephone nam tan mi sigo dum wara mema nata e do magel ay memoy do magel ngel jambi dum kode mai ay kode je gannoden en gadi 4400 ma bo mi wa 4400 to jotta to goddo waranno wara misalu 55 wara 66 alari dum hollina dum non mi tammi alari de ndu wadi loro wada 22 33 ay kanjum dum hollina dum non to jotta an jomu telephone to warana hosa telephone man a wara fiya e 4400 jotta lari ngel mabbitake jotta lari ngel koblitake to jotta to yummake a wawan ngara de nda babal ha photoji mara ngoni ala nda photo ngol mi nyukkini a wawan ngara de nda babal videoji atawan nda videoji di nyukinna nda videoji di mi suudi goddo fota lara di to jotta se a wara mema do alama tubbun taton kon man do seragal jungo mara nyamo wawta wadi memi do makon banni se a wara mema de ha warno de ko larani to goddo memi telephone mada man do dum filma dum photo to wadi memi do majum jotta nda photoji di dum film mi tami on dali nda photoji di dum filmi am jotta do mi tami alali nda photoji man do mi wawari mi nati do majum banni mi tami on dali nda photoji mai de photoji kanji didi dum filmi am to dum filmi goddo man do ni to wadi andi dum wane e fonuno mem go telephone ma to nasane do photo ma do to alara no les don be hollete de nda be mai fu 15h57 de ko goddo mai do mabbiti de application mai di nastangel fondi kode mai dum sali ha be mai do fu dum hollata ma to don lawol ko mon do kata wara dum to mari haaje wilgodi bo se wara appiya mema do video photoji man banni alari dum wadi alama gud ngol ma wadi alama gud banni se wara nda alama dum holli a wila dum se wara mema do de supprime dum mai banni jotta alari a wilidi jotta se to goddo lori memi habani nasta application mai do to wadi kode man dum de ni dum filma dum photo dum yerba ma to wadi an siti application mai do ni a faman wod mo winno lara ya kuje de nyukkinno da der telephone ma da mai do dum filme dum photo mi tammi dum application tilingel to don lawol ko ngol tokkoto ngaro yawa sakirabe mi tammi on dari lawol koyngol ngol a tokkata aya nyukkina photoji mada ko nandi be majum warta ko da photoji mada ko videoji mada ko document ji mada warta wala mo foti nasta ya lara dum se an mai shodudo de photoji mai ko nandi be majum mi tammi video mai ngol fottani on ngam mai to video mai ngol fottani ma gol nafi ma ko ko nandi be majum non mai tinnorde min tindima mai do to de wadani ma min gida windana min lesbal comment ya matina min de lale video mai ngol fottani ma to a wadi dum wara naima ko wadi ko sargo ma bo windam min lesbal comment ayo min kaza do ko min tindini do dum wara naima ngam non hollata min famdinta min e kaza do wara yake fere ko dum watta e ko nandi be majum min kabda to wodbe dum wara nayi min dabbita de je warata min gaddana min andi ko yeyi fere don dinga ta telephone ji fere e ko nandi be majum to don bindana min commentary modon hollata min e lalle on batani min hakkilo kaza wara ni on kaza wara nayi on non mai wada min bo min bedda wadugo recherche to dum wara nayi on ma min bo min kabda min dabbito de ko waranta on min gaddana on de ha jengol plaku tv youtube bitam min pamanen sakirabe ngam mai do min toro on tangi jide wadugo like modon de ko be defata nango min jokke non to be abonay no bo kabda abona
itam min pamani sakiraɓe min nottoron bo dede partage go dede vidéo ji min ɗon giya ɗuɓɓe nder moɗon ɗo partage hoɓe ɗo kabda ɗo partage leyji man amma hoɓe feere partage ta gatta like gatta comment ko nandi ɓe majum min nottoron kone bo ballite dede heɓa ballidiren kugal ma heɗo heɓa ngal yaha yeeso ɗum kugal cengal ngal hoyayi ɗuɓɓe nder moɗon ɗo andi amma hoɓe feere ɗon dara tan gaɗe like ko ɗo larata no watta like mayɗo ha vidéo mayɗo ngol salo ngam mayɗo hani ballidiren heɓa jengol plaku tv yaha yeeso to ɗum yehi yeeso en pat meɗen ɗum tammi nafugo tamin pawani sakiraɓe ngam mayɗo maranɓe haji nastugo groupe jamin je whatsapp bo nda numéro jamin ɗon numéro angota ma ɗum numéro amin adama haruna numéro angota bo ɗum numéro ha kolliɗirawo am sali hasan mo mato nder amin fo ecce on cardi natugo groupe amin heɓa wata on yugode de message ji moɗon ɓawo message ji moɗon ɗiɗo ɗuuɗa wane min keɓata min jaboɗi bo man toon gari on nasti nder groupe jamin je whatsapp dede ƴami dede ɓurna fo ko ƴamoto mayɗo min arti min gaɗi vidéo ji mayɗo min ɗo gerɓa ɗum ha whatsapp ma bo min ɗo gaɗa vidéo ji may ƴami dede ƴamoto yake feere tawan anda jamiyam jamol kaza wane ma jamiyam mi fota mi wiya ko mo fu mi waɗane ɗum vidéo feere muɗum mi yerɓa to sei mi waɗa vidéo may ɗo musamman sei mi yerɓa ngol ha groupe ji wonɓe ɗon may fu ko goɗɗo ɗon no tan mo ƴamugo ni sei a tawa dede heɓi jawabu dede ko tamminno ƴamugo may mo ƴamno to ɗum yimɓe ɗiɗo ko tato ko jowo ko sappo ƴamno ni sei a tawa mi jabake ɓe nde gotel wakkatire hoyde a tawa ɗum walli woɓɓe ko goɗɗo andanano ɗuma sei a tawa wakkati may ɗum warani ɗum tan andi ɗum kanjum nafu dede na tokko ha groupe jamin je whatsapp may ɗo ngam may mate min ɗo numéro jamin ɗiɗi whatsapp ɗum 1000 francs borol goɗɗo heɓata min kata ɗum ha nder groupe may ɗo heɓa ballidiren kugal men ngal yaha yeeso on jarama sakiraɓe